a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. En puɗɗirima inde Allah e nelaɗo muɗum sallallahu alaihi wasallam. Kadi e salminde yimmiraɓe men, calminen babiraɓe meɗen, calminen hilifaɓe meɗen diine e hilifaɓe meɗen aada, saabu hande sen goni ɗo kamɓe pawi en ɗo henna. Kadi calminen hono mawɗo galle o kaw Abou Diop, ene wonde Ba Hamma Thiam, Tata Leyla, en calmini foof, en juurima foof. Hande noon émission meɗen gonka debbo e ngo rendo. Gonka debbo e ngo rendo, comme no mbiyanmini tan, ma haalde suka, kalda e mawɗo, kalda e debbo, kalda e gorko. Hande noon invité ɗo henne ko sehil men guiɗo meɗen, hono nene meɗen Fatou Sow, gandaɗo partout dans le monde. Nen Fatou Sow mi salminima mi juurimama. Salmitimama Binta. Caggal nde jettuɗen Allah, julɗen e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jetten men e baaba, jetten sernaɓe men. Mi weltima no fewi invitation vraiment. Eyyi minen ɓuuri weltanademo saabu hande somin jiima ɗo e Piindi hamin belto no fewi, saabu min ɓooyi yidde yiidemo ɗo henna, saabu yiidemo ko nafoore ɓole ɓolle. Hande noon émission meɗen gonka debbo e ngo rendo, hande noon addi koko mawni, saabu kalten koye yontaɓe. Ɓe mbi jontade jibinte, kadi yontede kadi yataw Allah ene waɗe ma. Enen noon hande jewtitten e nene meɗen o ko cadre yontede. Nen Fatou Sow hamin jiiɗi andude holko woni yontede. Ko namdoɗa ko ne waɗi importance no fewi, par ce que yontede ne addi ko heewi. Yontede koye ne wone jikku, ne wone leñol, ne wone jibinande. Par ce que neɗɗo ne jibine tawa ne jibine tawa ko taw wona jibinto jibinɗa ɗon ne woni taw ne manki yottade ɗon Allah waɗe ma. Par ce que jontade jibinte ko Allah waɗa neɗɗo tan yontede aɗa yiya tan neɗɗo taw ala haydara, taw ko pauvre woni tan ala haydara, taw ko jontade. comme waya no mbaɗani, par ce que minen guila min jiima ka jontaɗo. Hande neɗɗo wiyata ko yiɗama, kono so wiyema pup ene andi ka jontaɗo. Te kadi wonko min nani e ma ko heewi banggue yontede, par ce que wiyanomo nden sa tawi tan Fatou Sow ne jooɗi tawata ko hodduga henna, tawa wombaɓe, tawa yimoɓe, ɗum holko waɗata ɗum? Waddata ɗum ɗon ko yidde hoore mum d'abord, par ce que min komi juddi jeeti ɗon jibinami Dakar, kono ko kalanmi ko pulaar labɗete, par ce que mboɗo fasni pulaar ko no fewi sa. Mboɗo wawi ɗo hande wasde haalde pulaar mbiɗa haala of. No woodi ɗo jibinami ɗo mawnuɓe ɗo jangguɓe tout ça, kono mbiɗa fasni pulaar hay so neɗɗo daari kam sa wiya komi joddi jeeɗo. No woodi hay biye men meeɗa andude lawol fototede kono kalta pulaar mi jaɓata. No woodi par ce que no fasndi ko gonni ko. Neɗɗo hadema yidde hay goto, hadema yidde haydara, il faut yiiɗa hoorema d'abord. No woodi sa yiiɗi hoorema nde puɗɗoɗa yidde goɗɗo ko. No woodi so tawi a yiiɗa hoorema a yiɗata e goto. Eyyi ko ɗum ɗon heddi noon, eyyi ko ɗon tan. hande jikkuji yimɓeɓe kadi ne deeɓi hamnade seeɗa, saabu a ƴeewat an nde tolniɗa e yontede ma nde, a nawori hewɓe, a huufi hewɓe. Hande Allah waɗa jaaha ha ganda ande kadi oɗo kadi dowle gustima mbawa ko ustima, ɓe jiyannoɗaɓe a natta yiide ɗumen, kadi ɓe jiyannoɗaɓe jottonoɓe saromaɓe hande ko ɓen jottone mbima ñaw o ko hewno faaro ko ala haydara wiya ene waɗa. Wallahi a haali gonga, jaɓɓuɗa kam koye ɗemgal ko, par ce que hande aduna o mi ƴewata ha ɓooya mi wiya est ce que yimɓeɓe d'abord est ce que ndimagu no heddi e aduna he. Par ce que neɗɗo sono wonde ndimagu tan ma wot ko heewi ka waɗani. No woodi so tawi aɗa miijo tan, aɗa miijo ko ɓenni tan ma wot ko heewi ka haalani. No woodi par ce que a wawa wondude e neɗɗo hande ne weeli janggo metta tan ƴetta change kan walla change comportement. Donc ɗum ɗon min vraiment no hawimi ha joni, par ce que min no mindirami min so neɗɗo waɗini kam hay teddugal hayso ko mbuɗo, kala nde jurmi mi ñagotomi Allah joomam e min de Allah joomam mbaɗa ñaagui Allah yo Allah wurnam ha oɗo teddugal ngal waɗimi ngon mi yoɓa ɗum. Te ko hande noon e oɗo jamanu gonɗen c'est tout à fait le contraire. No woodi mi anda ko aduna wayli mi anda ko yimɓeɓe wayli, par ce que miɗen ƴeewa mi anda famani.
e somi teyani wiya ko jikkuji meɗen mbayli kono an kam hande ɗon gonnoɗa hanke hecci hanke ɗo ha hande ko ɗon gonda par ce que min kala nde darmami mbiyanmi ko hande ɓurɗa yontede hande ɓurɗa wonde saaha ma joni an comme aroɓe ɓe comme ko wayno génération tokoso fodɓe arde ɓe ene daare hande e fodde darade banggue yonta wumen an ɓen hande ko mbatta ɗumen conseil eyyi mbiɗa waɗa ɓe conseil aji kewɗi par ce que ko adi d' abord tout neɗɗo ma yiiɗa hoore maɗa sa a wawa wonde jontaɗo taw a yiiɗa hoore maɗa sa yiiɗa hoore ma wona jontaɗo a sikka tan ka jontaɗo par ce que yimɓeɓe cikkata maaro yontede ko dañde kalis walla ɓornade comci joɗɗi walla ñantade walla ko way noon ɗum woni yontede non non min pour min wona neɗɗo ne wawi ɓornade tekkere taw ko yontade holko woni yontede donc yontede ko jikku quoi ko andude an woni holon ganda hoore ma jogoɗa comportement mo ganduɗa moƴƴi teddina encore neɗɗo kala mi jiiɗa teddina ɗum ne woodi min pour min ko ɗum ɗon woni yontede quoi eyi kono yimɓe hande cikkata ko sa ala kalis a ɓornaki wutteji cuubuji guɓurteji tan a waɗani tan oruji ma tan ha pawdirɗa ɗum yimɓe cikkata ko ɗum woni yontede non non won ɗum wona yontede par ce que min hande mbiɗa wawno nde garen ɗo hen plateau mi haɓɓo or guila ɗo ha less mi waɗani non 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 wona ɗum ɗon neɗɗo o ko darate muɗum ko wona haɓɓude or walla ɓornade wutti jaro 250 000 ɗum darate makko hande aɗa wawi ɓornade wuttiyel koyngel jaroyel métre capannayyi taw sa darima aɗa daare ne woodi donc min pour min ko tubabe wiyata l'habit ne fait pas le moine quoi pour min dal ko jikku o e comportement par ce que neɗɗo ko ɓuddata neɗɗo ko sono loto ɓortata ɗum woni koye ɓandu ɓe ko jiijam ɓe dogata donc c'est ça sukaɓe aussi no poti tinnade jogo ndimago aussi par ce que min actuellement mi jooɗata ha ɓoye mi wadde réfléchir mi wiya est ce que ndimago joni no woodi par ce que mi ƴeeya affaire uji ɗi ganduɗa min najat sah min yiya neɗɗo guila haydara wonani haydara oɗon jaada oɗon mbadda hunde foof kala tampere tampa e maɗa Allah ara adda situation goɗɗo change seeɗa situation tan kolla ɗum caggal te et puis ko an yahata kadi da mi façon kay wona wonde o yeeyde yimɓe ko diriyanke wallahi o yendi ñaw a yimo de hande omono jooɗi hande de mon tammode loraka handi hen taw an ko oɗon façon ko dañno ko fof ko onon ndenduno onon ndendino jaam onon ndenduno jaamu ɗum onon ndenduno foof vraiment ɗum ɗon jeeyaka e ndimago quoi min hande ndimagu ne satti banggue meɗen saabu sa ƴeewi hande min mi yi ko wayno aɗa yaada e neɗɗo taw kañum ɓurma situation jaaɗon taw haydara wonani haydara kañum ene ɓurma situation ili o walluma o wallatama de o waɗantama haydara oɗon jaadirano an jaaha hande daña jomum arta yiiɗa an ya waɗan ɗum te ande haydara wonani haydara nde jabani waɗandema par ce que hande an sa yaade neɗɗo taw par ce que ɗum woni sincérité ala hakkude ɓe heego par ce que saɗa yaade neɗɗo joni tawi kanko ɓurma hunde seeɗa tan o wiyata komo holluma omo holluma sa ɓornima joni hakku o wiya darmi ɓorno wutte 250 000 par ce que il faut mi liɓa mo quoi hollamo min ɓuurimo capacité taw wona ɗum ɗon bon saɗa neɗɗo ko mbinomi nani ko tan neɗɗo wona comcol ngol darate muɗum ko ndimago jikku o e comportement o eyyi soyne yiide ko comcol kono noon yette yiiɗo ko jikku ne woodi par ce que aɗa wawi ɓornade ɗo wutte jaro capanɗe jogui noon jettoɗa jooɗoɗa 5 minutes kaalaɗo ko ganduɗa ko fusat wuuro yimɓe fof gancuma ɗum sa soyna wat ara mbiya jontaɗo nan ara sa yettima joni mintaji 5 kaalaɗon ko ganduɗa armi fo ancuma donc ɗum ɗon wona yontede nanani kono yimɓeɓe ne poti jogade ndimago par ce que min nde tolnimi e saham nde kala ko beelanomi waɗi wutte fof mi ɓornima mi feerno yaade sehilaɓam sah mi ara uddita armoire am mbiye cuɓa ɗe koto fof suuɓo ko yiiɗi ko après min noon fuɗɗo suɓade par ce que mi yiiɗa yaadude yimɓe mi ɓorno wutte ɓurɗo ceede wutteji ɗi ɓe ɓornoyi te won heɓe jaadano ɓe ganduɗa min ɓuuri ɗumen dañal ɗum ɗo dañal quoi de telle sorte que soɓe gari mbiyanmi ko uddite ƴette goto fof ƴetti wutte mo yiiɗi soɓe ƴetti ha kadi min ƴeewa wutte ɓurɗo wadde léger mi ɓorno ɗum par ce que kono hatta so yaltama tan wiyete ko façon ne woodi eyyi tawa noon hen sa won ɓe min ritoto tan mbiye seydi Sow ɓe mbi i minen kay min jettaka Sow mi wiya ala min mbi seydi Sow opire noon saabu oɓe gandi ko woni ɗon ko tawa min mbaɗa andi
hen sahani nena wonor koye dubti an kay ka ni kani min ala yaay ko aduna ala ay dara wona do hen ko bennata ay goto ngat do jida fo gasi joni be mbadanonnoda beedon dum don est ce que ha hande adani yiyabe walla odoni gonde ha hande e woni hen no filtre tan filtre tan ngara hen saha jodo tan fat so way dum yidi tan dewa don pour ƴewde est ce que ko wonno don ko nan ton walla natti won so yalti yo ñaw fasode hande kam ndeysa oɗo no wano yontede ni eno wano lini wana hande de sa yiimo walla sa naati hande hoddorde makko no hawni mais mo handi hen par ce que wonɗum hewde faaro aɗa sikkaran ko an tan jibina aɗa sikkaran ko an tan woni e aduna anani nde Allah ari te an ɓeɗon ala fof ka wanma ɗum e aduna min mbiɗa wawi tottude exemple hoore sa ari no appartement dañta to joɗɗa dañta to joɗɗa par ce que kono noon mbiɗa yetta Allah par ce que ha hande to beelami fo moddaro sa ari cikkata ko mata ko kew woni ɗon couloir o fof hewat paɗe koɓe beelaɓe ñamata koɓe beelaɓe jarata min mi wonda ɗum ɗon mais mi calculta sax mbiɗa wawi jogade ɗo 2 millions mi dépensé ɗum e ɗum ɗo je m'en fous mi wondaka yo gastan par ce que ɗum min ko noon Allah ko yontede waɗata noon waɗi un moment Allah ari quoi bon situation de licence de natum liggaade joɗimi seeɗa quelque temps nafsa temps par ce que Allah waɗata ɗon Allah des fois o par ce que an saɗa daña tan aɗa a andata yiɗɓe ma e añɓe ma fo wiyata ko an ɓurini kam guitamɓe wallahi donc Allah ari bon situation wadde regressé seeɗa watti paɗe gusti mboɗo joguino locataire uji jolfuɗo gara kon mbiya maman wa maman an kam paɗe kewanno dore ɗum woni paɗe ɗe wonto ƴeewi to ɓuuri leppude wa o wona jalde jooɗo ha koye affaire o hawa kam quoi franchement vraiment kono noon aduna noon goto fof no Allah windir ɗum tan voilà mane sabu kala darɗoma ne andi carrément ko debbo jontaɗo woni ɗo henna kadi minen min jiima hamin ganduma ka ɓi suudu moƴƴuru bapare ka debbo moƴƴo ka jaajjo aɗa huufi min no poɗɗa huufirde min ni kadi ko wiyete e ndimago ko nanay ma kadi ko ɓuuri wadde important e neɗɗo woni wonde gonguiyante te nanay ma ɗum noon minen min mbiyata ko hande a wasani haydara hande ɓuure ma kono no eɗen mbiya bandiraɓe yo yimɓe ƴewta koye mumen saabu pourquoi yimɓe ƴewta koye mumen hande jiya neɗɗo waɗanma moƴƴere yaha ha dernier moment natta yiide ɗum ko yiide wiide pewniten jonde meɗen pewniten jonde meɗen ganden enen hande aduna o ñiɓaki koko ɓaari goto foof kadi eno Allah waɗanta ɗum nen fa sow mbaɗi wima hande comme so Allah luɓarinuma mama hande holno mbatta mbaɗmi tan kono mbaɗi ɗum par ce que ko noon Allah windirde ɓe ala ko mbawmi hen kadi ɓeyda kadi no mbaɗannoɗani ɓeyda ɗum wallahi yen juut balɗe ha tawe ɗen peut être Allah ko moƴƴo kono hande somi dañcino ɗum ɗon aussi même chose mbaɗani a lincirta e yimɓe ma ɓe ƴeewa ɓeɗo ɓe kat ɓe mi andi ko o woni sahilan walla o woni gaña eyyi mbaɗa andi mbaɗa andi hen jiɗɗomi mbaɗa andi hen gañjomi kono hatta koɓe jiiɗi ko ɗum mbaɗani ɓe aɓe jiiɗi tan ko arde ɓe ñaama ɓe jara borno tottaɓe jiɗɗo fat fof ala wiye ɗum fat ƴettu ɗum o wurta wiyeno par ce que noon Allah windirde ala mbawmi hen wadde ɗo e joni neɗɗo wiyami ko ganduɗa ko ne jari harminde ɗum wiya oɗo kaari so ari parce que Allah oɗo kay woppimo aduna e laafa oɗo kay harminima samba teña e pati parla anani yaha ha ɗo moment o ara min jooɗo neɗɗo ara tan tawa miɗen jooɗi miɗen jewta comme si de rien n'était wiya an wala mata mbinoɗa oɗo so ari ko min wawata noon Allah windiri tan ko nature ala mbawmi hen des fois mi wiyata neɗɗo waɗata kam hunde mi wiyama ɗo yofto mi yaha hamide mine kono mi ronka wawa waɗata noon ko ɓerde laaɓa e yontede aussi hande comme 14 février o fleur aji jiya ɓe gadda fleur aji ɓe gadda hande cadeau comme weltinde mo yindiri o ɓe mbaɗa rouge noir joni ɗum minen kam peut être 14 février peut être waɗi ko ɓooyi kono min kam franchement temps e temps am kam min comme no sukaɓe mbatti ɗum fete joni ni minen kam min mbaddita ɗum fete min pour min chaque jour ko 14 février hakkude ma e guiɗo mo jiɗɗa jiɗodir ɗon te tawi ko yidde ko gonga fatta ha 14 février min pour min chaque jour somi yi ko yoni
soda ɗum dokkuma so kala mbiɗa yiiɗi ko jiɗanmami ɗum ɗo gandum so a ɓorni on ɓe welto hen mi soda ɗum dokkuma fatta ha 14 février mataw 14 février ko ɗum ɗo tan kono min kam nden mi meeɗa fedde 14 février par ce que min pour min chaque jour ko 14 février ƴeew minen hannde noon min coɗoya ɗo ena rugnowaɗen fularen gayeɗen min pawa ɗo min mbiya hamin mbaɗa décore cuuɗi ɗi kono mina wadde min goni koye heure par ce que kono mbiɗa ni ñande foof hakkude ma e guiɗo ma ñande foof ko 14 février foti wonde hon kono waɗa no cat miñamen 14 février ha 14 février ɓe gaddantuma fleur fleur enen nden a yiɗan ɗum neɗɗo tafa jaw yongo walla tafa feggere yonde tota ɗum mbiya ɗum ɗo ko souvenir te kala ɗo jiiɗa ɗum nane iwata jungo muɗum par ce que ɗum ɗon ko way ko symbole ɗa hakkude yiɗodirɗo ko symbole mo ganduɗa majjata guitta jaw tota ɗum walla guitta feggere tota ɗum fleur kay so yeehi ha hiide wonde fane ayi de eyi minen kono feggere ɗon aussi même chose coɗa ko ganduɗa ko walla so tawi ko kala o chaine coɗa chaine joɗɗo ƴetta tota ɗum wona symbole mo ganduɗa ko ɗum ɗo ko symbole d' amour donc pour min dal ko ɗum ɗon ta machallah ni no mbirata symbole d' amour ni neɗɗo dañat envie ni yiɗ haaldude mo yiɗi par ce que machallah kala ko jiiɗa ma waɗa charme kadi weela haalde kono yontande hannde ɓena mbaɗa ɗum feete fleur aji hannde kedɗaki jeere kala mo jiiɗa o nana soodi fleur o nana soodi ɗum ɗo o nana soodi ɗum kono no mbiɗani ni ko noon joom fleur aji malama tan hannde ko kamɓe jonta eyyi par ce que hunde foof kono ardini tan ko aduna yahata quoi aduna change an ko yimɓe change wallahi ɗo wonno ɗo tan ko ɗon woni naage no fuɗatno ɗo ko ɗon fuɗata o mutirano ɗo ko ɗon mutirta donc so mbi aduna change aduna wawa change ko yimɓeɓe ɓe changata aduna jikkuji ɗi kañumen changata mais aduna kam ɓe wonno ɗo tan ɗon woni nde hirata nde ko ni hirata nde naage fuɗata nde ko ni fuɗata donc aduna change an ko yimɓeɓe change saabu comme no mbiɗani enen gandunoɗen ko pegge walla tafanajo walla cooɗa ɗum ɗo kono joni so yontande joni ɓe gaddata ko fleur aji ɓe ɗum joni tuuba kagal ngal naati ha ɓurti tuuba kagal ngal ɗum woni probléme eɗen en gonani tubakoɓe en duuti ɓaleɗe eɗen jiiɗi wonde tubakoɓe en jottaki toon te en ɓendini koye men mbiyeten gen gona ɓaleɗe ɗum tardi en eko heewi noon sa ƴeewi joni ko reji men haalpulaar en min janggatno école de kono haalen gonmi mawɗo kilifaɗo mbaɗa haɓɗano diiɓe hen saha sam yaha école ɓe gona toñde no woodi ƴeew adani ko ɗo jimina komi tufiɗo mbuubu sora komi tufiɗo premier ha dow mi yaha vacance Fouta taw ɓe tufo mbiɓe tufo mi anda ni ko yahate tufi kam mbuubu sora gel dow ha less baba wi kam tawda tufima mi tafante ŋeñamaji ŋeñamaji bangi fof 24 joni noon sukaɓe gona toñde suɓeɓe garmi tan mbimi korode ɗe kam guiwat tan nokko ya ƴetti sawrno fiyen ko tufino par korode ɗe par force mbam togos goto umino arabe saudite aɗa hawriti hen ko oyi tawɗo yiiɗa oto waɗɗi tum iɗi tanmo ɗe korode tawɗo yiiɗa mbimi somi école sukaɓe gonno koye toñde kom après wimi guittumi ŋeñomaji guittuɗa kono ya wimo par force mi haɓɓat ŋeñomaji tawde kom tufiɗo te aɗa ɗo kom nden oɗon sa haɓɓi ɗo hen ŋeñomaji yeehi école kam wallahi nden ko ɗum ni haalpulaar andirte pour ganduɗa ka haalpulaar jeeɗa ko kaɓɓa diiɓe walla pesoɗa ay min ha hande kala ɗo birtimi tan ɓe mbiyatami ko 11 22 par ce que marque pulaar o ɗum noon yallah hokku en wonde haalpulareɓe saabu ko ɗum ganduɗen ɗum gonɗen kadi ko gonɗen hen ko mboɗo sikki nimsa ala hen saabu hande hewɓe ne jiiɗi wonde ɗum wallahi par ce que sa enen poɗɗen ko fanade ni enen poɗɗen ko wunde belaɓe so ndeɓe gandino koye meɗen poɗɗen ko huñde balaɓe par ce que kala ko ɓuuri ko enen ɓuuri wallahi kono ko enen pamɗini koye meɗen kono hande enen ponno hedde au dessus de tout le monde par ce que koko Allah rokki en ɗum wona enen de ko Allah nde sernaɓe waliyaɓe laamɓe foof ko enen kono noon ko enen pamɗini koye meɗen ko enen goni en jiiɗa ko gonɗen ko aussi jooɗa sa ɗum kawɗaji fof wima min de tanam ko ɗum jatam ko ɗum wallahi min nanani pulaar ɗemgal ngal wiya an fulni hoore ma sawaɗa yaɓa ndem ka fulni hoore ma par ce que ɓe kalata ɗemgal mumen enen nen ɗemgal mumen te hay son gondi duuɓi temedde
ɓe jiɗa nande ɗemgal ma ɓe metta nande go pa ɗemgal ma ndewa ɗemgal ma ha ɗemgal ma ha mbasa nande ɗemgal ma kesa ɗum ko personnel e nden fa sow yewtere meɗen are hiddude hankkadi ko keddere den e hojomaji natti hewde ɗum ɗon mbaɗi ɗi mbaynoroɗa bandiraɓe mi weltima kadi ko jimami ɗo hena ko wone yam weltare mawde Seydi Sow wallahi Seydi Sow ko min ɓuuri weltade par ce que ko neɗɗo jiɗɗomo ciftorɗomo tan ko on waddat waymo hoore muɗum donc ɗum ɗon min mbaɗa wawi weltade hen no fewi machallah te Allah ka an aussi ka neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo gongiyante ka neɗɗo jiɗɗo hoore ma pasniɗo hoore mum min so neɗɗo yiɗi hoore mum ɗum yiɗat ɗum donc mi salmini kala ɗo pullo woni e duuɗe baba adama he ñagani ɗumen Allah moƴƴere ya barke kosam ya barke nayi ya barke pulaago kala ɗo ɓi pullo woni yo Allah rokku ɗum jaam amin amin ya barke salatul fatiha amin amin e caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum julde e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe yewtere meɗen ari ɗo ene hiddude gonka debbo e ngoɗo rendo gonka debbo e ngoɗo rendo noon hande en calminan ménageur meɗen hono Harouna Dieng gorko mo juuɗe jaaɓe gorko mo ganduɗa haaɓani dogani dayani ñande fof wiyata ko Binta ko min duusanma e émission ma o ala ko duusi noon so wona pulaago min kala duusowo pulaago mboɗo yiɗi ɗum mboɗo wiya on onon bandiraɓe Haalpulaar en bisimilla moɗon e oɗo émission mboɗo yiɗi kat duusodiren hen hande noon ñamtugal ngal eɗen calmina koɗɗo e korsigel hono Penda Tall kañum ɓornimi ɗo henna aɗa wi mawniraguelam mboɗo yiɗi hande ɓornoɗa tan ñamtoɗa Chéri Alaji Malick Ndiaye min beltanima on no fewi hamin mbiya on noon hunde nde ko Piindi mbaɗe abonné garon e keewal garon hankkadi ne sponsor uji min tampino on gare min calmini min juurima bandiraɓe gonka debbo e ngo rendo ha saaha goɗɗo